Tere tew. Ina foti e ɓoccoonde foondu wiyaama no manki ɗum seeɗa. Leeɓi tekkuɗi daɓɓi ina puɗi no taari ɗum. No ɗum wayi fof ina waɗi xilla no mbaalu Allah mbiyeten toɓɓel ɓalewel. No ɗum wayi fof ina waɗi tampon. Tampon o koko winnda. Holko winnda heen? Winnda heen ko bakhin bakhin tawajja haysu siita innaka mansuura. Taare, taare, huccu kala ɗo mbeleɗaa ka ballal. Aan Allah ngondi. Jiɗ ɗum fof ɓanndu mum harmi janngo. So won jedduɗo en, enen njaɓi. Ko affaire joomum. Ko bannge nano woni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaaƴo becce joom sarraba. Leeɓi mawɗi hono simsim ko mbaroodi ne fuɗi e becce ɗe. Ari haa taari ina lelti ga, lelti ga. Pamaro enɗi. Mawɗo becce. Moɓiiɗo reedu. Ɗaatɗo guttuli. Pamaro wuddu. Nelaaɗo wonaa bufu ɓuttu, gufu gafaaji, ɗum noddi puuyndam. Wonaa cewngel karningel, ɗum noddi joote. Wonaa boɗewel booltel mbiyen dikkun hoowayre. Wonaa ɓalewel kuum mbiyen dikkun hoowayre. Wonaa boɗewel booltel mbiyen fuuñen la. Bayda daneejo tal Muusa bun dillo ɗum boɗeeri. Gorko daneejo gonduɗo e cellal mo mankaaka dépense. Ay Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wuuraaki bannge ñaamo, wuuraaki bannge nano, la ka sazabi. Alhaji Malik wi, elle jullaare fertande Allah min dari loy. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam la sakakun wala didduhu. O wona molfo mbiyen koppi denduɗi, o waya perlo mbiyen koyɗe gasne, la o wi ko loy. Jaajɗo koyngal, toowɗo ɓernde koyngal, juutɗo peɗeeli koyɗe, toowɗo kolɓungel, pamaro tew teppere. Ay Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam jooɗo ɗo haala ko jaasi fof 60 kilomètre joom nanana mo wiyo jooɗo fof jooɗo. Kala jaambaaro kanko luutto ɗum. Aliou wi, min Aboubacry e Oumar gooto amen fof ne haɓay 100. Kono so wolde satti mon e amen fof ne woɗɗi toon mo 40 mètre. Omo jogii 23 ndimangu. Kala heen mbo dawru ɗum, dute kaari tew añɗi. Alhaji Malik haali heen ko 23 ɗi ngari koto Mawahibul Ladunniya. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam. Dado yooɗo sinko faɗɗa. Joom disa wudere silmaani ala dawam. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam. Balɗe 15 jooɗo. Jayngol huɓaani e galle Nelaaɗo hay gooto. Wama huwa illa laso dayi. Ɓe nguuraani so wonaa ndiyam ɓalejam e tamrooje. So pini subaka mon fof totte tamrooji ɗiɗi e kaas ndiyam. Tikkere awa galle Nelaaɗo ko so waktu yoni. Hay gooto wonda goɗɗo naɓi juula ɓe ngayi. O nehi ɓesngu makko. O nehi sukaaɓe makko. Hono mbaroodi taktakri. E ɓikkon mum e nder dundu, ndewri nani, ngordi nani, wi ɗon nanngay ɓooseyel ngel yaltina weeɓaani. Ɗum woni ahalla ummatahu fi hirzi millatihi, ka laysi halla ma al lasbali fi ajam. Joom Burdi wi. Hono mbaroodi ndewri e ngordi ne kippe ciikol mum e nder dundu, sagata arde ɗon jogaaki hay huunde haa dufta ɗon ɓinngel nawa weeɓaani. Kala ko gujjo haalan ma so wonaa geɗe tati semtat. Nde njahmi nde mi moytini, nde ngullami nde mi dog, nde nanngami nde mi fiya. So wonaa ɗum wonaa ɗum. Entre parenthèses. Nelaaɗo Allah sallallahu taala sallam taɓalde makko nde soko doƴƴino. Zujajatani zujajatu ra'naha kawkabun durri. Sahaabaaɓe Nelaaɗo so ɓe nani taɓalde Nelaaɗo nde dilli, moni fof looto haa laaɓa, haɓɓa ndimaangu mum, waynorto debbo mum ko nda cettal. So mi arti janngo so Nelaaɗo naati wuro ngo, so a yiyaani mi hesanomi. Moni fof ɗum yaltirta galle mum. Ka annahum fi zuhuril khayli nabturuban min shiddatil hazmi la min shiddatil huzni. Eɓe mbayi tiiɗde e dow keeceeje pucci. No puɗol puɗngol e dow tulde ni, ɗaɗi mum ɓurata woɗɗoyde e dow leydi. Min shiddatil hazmi, tiiɗde daɗungal, la min shiddatil huzni, wonaa tiiɗde nokkureeji. Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam, o wi, Allahu muudi wonal qasim. Ngannde koy ko joomum woni dokko, kono min feccata, wala fakhar mi wasaake. Nelaaɗo sallallahu taala sallam o yawmal qiyama, Aboubacry, Oumar, Ousmane, Ali. Ɓe mbi, "Ay, oy ko Ibrahima woni?" Ɓe mbi, "Khalilullahi." "Oy Moussa ne?" Ɓe mbi, "Kalimullah." Ɓe mbi, "Isa, Ruhullah." Nuh, Safiyullahi. Oy wela noon yawmal qiyamati gooto ɓe fof ma woppu debbo mo yummum ba mo ranga caggal mum. Nden noon rangol. Ɓe mbi, "Ay, oy ko noon wonata." Ay, Nelaaɗo Allah sallallahu taala alaihi wasallam. Ko annabi annabaaɓe. Annabi Moussa yi innde makko no winnda e Tawreeta yi fof haa gasi, yi geɗe fof no mbaɗa. O wi, "Allah hokkam maana Hono ngol ɗo leñol Allah wima dañata, ngol ko leñol Muhammadu. Oya hokkam hono nde tebore, oya dañata, ngo tebore Muhammadu. Oya hokkam hono o martaba, oya dañata, ngo tebore Muhammadu. Muusa wi ɗum noon Allah, waɗam kam e koreeji Muhammadu. O wi mi jaɓani on.